أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته DUSTV mi salmina kuuɓal mi weltini moon ha arte noon sehlaɓe men musidɓe men walla mbiyen fansuji men walla mbiyen friend uji men YouTube e Facebook Aissata Djigo debbo Dimat Jeeri jooɗi ga États-Unis e état biyete Columbus Ohio arti ɗo kadi ñalama hande o e yewtere min wiite en gurdam rewɓe ɗanniɓe e ayaw dalirde men DUSTV en mbi alhamdulillahi rabbil alamin en ƴetti Allah dimanche ɓennuɗo en gari ɗo gaddino yewtere wande fayide yewtere fatude e sukaɓe worɓe jibinaɓe toon gadda ga États-Unis walla jibinaɓe ɗo mawɗo dañi duuɓi sappo e joyi tan fayi dow e yewtidde men wasindirde men andinde ɗumen kadi aduna rentinde ɗumen kadi gueɗe hankare gueɗe moƴƴani gueɗe julɗe fotani wadde nde wonno so woni caktagal ma cikkata foof ko noon en jetti Allah noon en jii commentaire uji foof en jii musidɓe men Facebook machallah gari hen han feewi gon kolli weltare men en jii kadi nodduɓe men ɓe less texte ɓe message uji en jii kadi he story men messenger foof min jii kadi commentaire uji mon machallah duwawuji mom a jaabi sabu duwawuji ko hollude weltare andude kadi haalde koye woodi enen foof tan mbaɗen duwaw kadi yallah jaabi duwuji en jii kadi fansuji men YouTube machallah gari hen ɓe mbiyam kadi machallah min beltima yallah weltana en e hande noon kadi gaare oɗo ayaw hande kadi ken hoɓɓe pulaar min gandiri on kadi minen ga États-Unis heɗe ga leyɗele machallah ko fof kam en mbi hayɓe nanani mbaroni nani ungal mum ungadi États-Unis kam ko leyɗele mawɗe gonga kadi ar rendu wonga surtout noon e diin ɓurɗo forde ga o kono min gandiri mon kadi pulaguel foori on nde wonno ko ƴiƴam ɗam woni ɗumin jeeyi fof min jaɗata pulaga amin hande ɗugol min garat mon hondani min gandiri mon min jeeji tan pulagu ngu komin paamiri ɗum machallah ɗum noon hande garɗen kadi hay gurdam rewɓe ɗanniɓe garɗen kadi ko he galleji ɗi garɗen hande ko yewtidde ɓuuro aynin men ɓe aljanna jamin ɗimin gari yewtide hande wonɓe won joom galleji en ɓe yiiɗa kostinaɓe ɓe kamɓe gon aljannaji men minen rew addaɓe ga walla min rew foof kamɓe gon kadi ɓuuro aynin en kono jewtidene mabɓe hande holko jewtide mabɓe hande ono gandi gurdam ga e Amérique so debbo woni liggotoɗo gorko woni liggotoɗo kono debbo mbimo homi mbimomni tan min jeeji tan kulagu min jeeji tan aade cosaan o debbo so resama galle adda ko joɗɗine ɗen toppito galle toppito joom galle he ɓiɓɓe kono so Allah waɗi gurdam ga machallah nde wonno foof beele yoɓe facture aji anglais wiyata bill uji courant bill uji ndiyam bill uji gaz assurance uji auto uji taw jiidan kadi e goɗɗum saɗa jogui kadi ko neldata caggal to goppoɗa ko caggal ma so debbo liggima ɓurata wadde gartam il faut ballodir sabu debbo kadi an foti ɗum jogade kono so andi situation ga caɗele gonɗe ga somo liggi son ballodiri ɓurat kono jii debbo minen rewɓe wonɓe ga ɓe jogui fulla min jogui fayida machallah dawat liggey garta kadi kirdeɗa e galle o taw an defat ko an pittat an lawƴat an toppito sukaɓe ɗum noon ɗum min gara hande yewtude uuruji ayniji amin ɓe walla min aljanaji amin ɓe min jiiɗi ballodiren hen enen foof ballon amin gonga onon balla min ballal yoni tan e yiddine neɗɗo ndesa ɗum mbaɗa cuddiɗo ma rewo hen Allah addañi hen ɓesum yidde kadi yoni e ummin ɗum toon gadda ɗum ha ɗo e sera ma ɓaɗo ma kono kadi jurmede mi jiɗi ɓeydon ɗum kadi amin kadi somin garti liggey sen garti no tampirɗo ni soɓe gandi liggey ɗi foof goto tampata min tampata gonga woni won noon tinniɓe woni won ɓeydu andu fodde debbo andude ballode andude tamperde en balla kono min jiɗi ɓeydon ballal kala mo wallata kadi wattu wallude woɗoto keɗɗa e so wallani defude ne balla ɗum e peeje hayso wallani ɗum fittude defde lawɗi settude legume kono wallu ɗum e yewtude ɗum kolla ɗum kadi tini waɗata ko jurma ɗum soko defi wi weeli laaɓi feewi haysko welani ni wodo kalnuɗa ɗum ha anda kadi weeli haysko waɗi ko fewani he banggue defa liggey galle wodo kalnuɗa ɗum ha faam taw wona furade walla ɓurtade walla pettoya restaurant ñamoyta witama haydara e banggue wawi liggey gallo balle amin hen min mbiyani yo balla min daraɗo no def kono wodde ballirɗamin tan woni expérience mon tan finalement wodo ɗo mbaɗir ɗon hami ɓeydo hokkudami courage tinnonamin kam tini komin tampere amin nde heddi ko kadi gueɗel gonguel ngel jewton amin
jewta on gandi han technologie jiiɗa foni hippe téléphone jiiɗa foni hippe télé jiiɗa foni hippe tablette jiiɗa foni hippe computer minen sukaɓe minen jiɗɓe aduna amin jewtan amin kadi pijjona amin jaldana amin mbaɗon kadi on nelal Allah sallallahu alaihi wasallam wadda men suddi men ɓesgu mum sabu enen ken julɓe ko nelal Allah sallallahu alaihi wasallam won darogal men won tirtorgal men won ñamtinorgal men ɗo haala fof e belto kadi ndi sallallahu alaihi wasallam min jiiɗi saha jogɗon temps amin caggal ballidirɗen liggeygal jurumɗon amin jogɗon temps amin min mbawa mon ñantinade min mbawa mon ɓadade min mbawa mon yewtude onon ne mbawa yewtude amin mbawon kadi yewtude kadi sukaɓe kollon ɗumen tig tig onon batti mon hakkille kono ene waɗe mon waɗa noon kono waɗe mon aro tan kadi mbi tampuy so ɓuftima tan hankadi gocce soko ñami tan gocce hankadi hucciɗe téléphone aji téléji computer uji ko wayi noon e wayno walla ko jak kursiji walla jaa yewtude bangol taw an sa liggiyima go fof fam kam ka liggiyima kono sa arte gallo ko tampuɗa ko jiɗɗa foftata ko hayso ko 30 minutes en liste walla waktuji ɗiɗi walla tati walla waktu goto tan jooɗe ɓesdu seɗɗa ɓesguma jooɗɗa e so cudditma jewta pijon jalom ɗum min jiɗi hannde min jiɗno addude hannde jewtiden hen gosdiren miijoji gonga on mbimi guilde eɗano tan onon goni aljannaji amin min ngala ɓurɓe mon onon goni ɓuur ayni amin min ngala ɓurɓe mon kono min jiɗi kadi tinon amin kadi tinon amin han feewi surtout sa somin ñantima mbiyona min yooɗi ɗum ene weltin amen debbo ko funtuɗo men weeɗi ko weltiɗo men weeɗi kono woni mon yimɓe o ñantino ɗumen defat ɗumen ha wel mbaɗa ndew dow ndew less dañca men ɗum en rokka min kuura saaha ɓerɗa min metta mi ɗum ɗo jarani jomum jiɗi ñantade nder gal yiɗi urnude jiɗi laaɗnude soko daña ɗum e ma an gorko so renaki tan kañumne moftata wima ha yar kewtoyi guiƴira mum rew walla sehla mum rew walla sen yar tuur ya ton kam weltino o zéro stress a tam te ɗum sun saga min taw ono min mbaɗna ɗum taw onon tin ɗum woni mon noon tinaw ɗum ko woni mon mankin woni mon ko tina ɗum ni eyyi debbo weltini pittan weeɗi debbo funtude ɗum tan a ɓadma hayso ko yi goɗɗo wondaki kañum ko an tan wiyata ɗumen yo sa wi ɗum tan ɓurɗa ko yooɗi defɗa ko weeɗi tinat ko he ɓerde mum e beelami wawa ɗum dañi mukko hayso yayi mi wi ɗum noon dañca ɗum hen ɗum noon hande gurdam rewɓe ɗanniɓe ko ɗum ɗo addanna moon hakkude couple uji ɗi e ɓesgol ɗi onon aljannaji amin ɗi oɗon ɓuur aynide amin ɗi ballidiren hen jewte amin ɓadde amin tiɗe amin ko tinirɗo amin ni ɓeyde tingol ngol e min mbiyama noon tinani amin sabu mari hen guila eɗan o e jiɗɗoma tan resma on tinima ummitma galle bamma waɗima galle mum tinima ummitma kadi gendima to adduma ɗo tinima kono gurdam ga o gandi heewi stress enen tampa kono tampuɗen fof oɗo jejjiten hen hakkude men gurdam men ɗam e nder galle o belne onon tan mbawa min weltinde min belto onon tan mbawa min weltinde min dañen 100% weltade ɗum noon min jiiɗi mbasono min añande dokkona men ɗum sukaɓe kadi ballidiren hen mbasono wiide tan yummiraɓe kadi to galleji yo gonde sukaɓe ko sukaɓe tan ɓaɗimoɓe eɓe jejjitta haydara culle jejjitta haydara kañumne so mawni helli fam jangge jaam so dañi fof yejjittama te kadi ma so dañi sohnaji ma wi kadi ni baba waddanno e nenam so dañi ɓiɓɓi ma wi ni baba waddanno amen tindina ɗum fina tawa mum dokka ɗum courage jangge jaam so nattidi aɗa wawi sun certi hono wurdata bandu men ɗum fof onon mbawa ɗum wadde ko woni goppude yummiraɓe tan Allah jarama jarama musidman asa jiggi debbo dimat jeeri jooɗi ga États-Unis état biteɗo Columbus Ohio madame Djigo en ñande tan en jetti Allah nelaɗo mum en jetti jibnaɓe kono en jetti joom galle men ɓuuri ayni men o gaddude men ɗo e acci men kadi oɗo réseaux sociaux enen jewtide bandiraɓe julɓe hoɗon woni on Alassane Aliya Djigo en beltinima noon teddidira hen kadi rewɓe gonɗen ɓeɗa foof en mbiɗo men courage essayen ɓaɗade enen e joom galleji men ɗi aljannaji men ɗi ɓaɗoɗen ɓe jewtiden e mabɓe pamminen woti mbiyen tan ɓeyde mbaɗanta men ni eɓe gondaki men en goppat ala ɓaɗa joom galle ma jewtide e mum faɓe Fama Touré en faɓe Adam Diague en ɓe kadi Djigo en Amna Ndiaye Djigo en mamen Mama Bintou en yummiraɓe wonɓe ga Rama Siley en Fama Moussa Hamadou en e heddiɓe Aminata Fall en Gurel Djigo en ɓen fof minen gondi ga e Salimata Choune en machallah kamɓe fof minen gondi ga e rewɓe gurdam ɗanniyankoɓe minen ga minen jokkidiri ga endam min dokkat noon courage Aissata Dieng en kamɓe fof dal rewɓe wonɓe ga fof minen beltine waɗe deɗen Aissa Kane en ɗum hani Kane en minen gondi ga e gurdam mbaɗɗam fayi Aissa Diko en machallah ɓeɗo gondi rewɓe wonɓe ga jokkodiri endam
kalluhema haalan inimo noon kañum eddirim te jangge jam Aissata Guijilen en sum arti ɗo Gueji Diop en Ramatoulaye Dia en Aissata Gollok en Yuma Diop en machallah somi limti tan mi juumat minen gondigal baɗgal fayi mbero kam fof courage kalmo joom gal mo waɗnata ni yo ɓeydu ɓaɗo ɗum mo waɗanta ɗum ni fof wo décourage yo ɓeydo fodde en yewtude mum ɓaɗo ɗum en ngala ko wona kamɓe tit gon aljannaji men on jarama dimanche par ko gurdam rewɓe ɗen yankoɓe ɗo e DSTV fof tamine dow jaam on jarama